Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Josar Jamhire mon hande ko ñalawma aljuma awdi ko capanɗe tati lewru janvier hitande ujunnaji ɗi nogas jeegom habruji mon e ɗemgal Pulaar toon to Minneapolis puɗɗoɗen seppoji kadi ko toon ñalli hande seppoji ɗi kadi doole yimɓeɓe mbiyata wonde ko AIC yo yaltine e leyɗele mumen kadi hono kanko Bernstein jimowo gandaɗo kañum hoore mo waɗi surprise nde fuɗɗi wonde campagne mo pour wallude waraɓe toon dumunaji ɓenni ha hande habruji men toon to Washington ono kamɓe congrès ɗum noon to Sénat eɓe mbawi vodde pour jaɓodirde waɗande budget gouvernement fédéral taw oɗon budget kala ko fati immigration ittihane habruji men international ko toon to Côte d'Ivoire hono kanko ministre des affaires étrangères mo leydi Côte d'Ivoire o wawi noddude ko yacci ono kanko ambassadrice mo Niger to ɓe kolla ɗumen mettere ɓe jogui caggal nde kanko gardiɗo leydi Niger o haali inde Alassane Ouattara widene kañum ardi waɗ boniyankoɓe yannaɓe toon to aéroport maɓɓe toon to Sénégal en wayno ko confédération sénégalaise toppiri ko fati football ɓe mbima ɓe mbaɗa appel sanction ngaji mbaɗaɗi e entraîneur maɓɓe hono Pape Thiaw ko wasde weltade ɗiɗo sanction ngaji ɗino kamɓe confédération ɓe mbaɗi caggal nde puttital bandungal toon to Maroc hakkude kamɓe Sénégal e kamɓe Maroc ko ɗum woni titre ji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma gartu joni jañiɗen hen. أعزائنا المستمعين، إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم، من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري داعين الولوفيين البولاريين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس والتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم، سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو ساري انترناشونال. radio mon radio jogol saare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaki capato pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiddon ko waɗanede publicité e reportage communiqué e erango radio jogol saare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggodirde e mon ɗum noon bisimilla mon. radio jogol saare ni radio ayi aga kibaru kinni i wakati radio jogol saare a wi kittemberini kasuka humanto kannu kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme xibaru mbangande a kittemberin tenga katta xay xara jonka ñani xa xibari bangera xa ñani xa bismillah. radio Jogol Saare mu ngi leen di tàllal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninke olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio Jogol Saare tàllal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio Jogol Saare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jogol Saare habruji meɗen guiɗoɗen d'abord toon to Los Angeles hono kanko Dan Lemon ɗum noon ko journaliste ɓoyɗo liggade CNN kono oɗo sadio baɗowo gueɗe kewɗe ko toon YouTube o nanganoma toon hande to Los Angeles ɗum noon kadi ko caggal nde cour d'appel goto riwti salari juge goto fédéral gonɗo toon to Minneapolis wino wonde ko kanko Dan Lemon o waɗata ko ligguey makko ko journaliste o wawa nanguede ko wawi wonde foof nde o nanggama hande kanko e journaliste goɗɗo ballannoɗo mo biyeteɗo Georgia Ford kamɓe ɗiɗi fof ɓe gonno ko toon to église gonɗo toon to Saint Paul eɓe filma événement ji gon toon ɗi ko caggal nde cour d'appel yamiri wonde ko kamɓe département justice eɓe mbawi nangude kanko Jean Lemon soɓe jii wonde on ko on gueɗe ɗe waɗi gueɗe ɗe ganduɗa jaɓɓude kuuɗe fédéral ko wawi wonde fof ene wayno ko nanganoma kamɓe ɗiɗi fof ene wayno koɓe goppitama noon e kihiɗe nde ɓe goppirande kanko Jean Lemon noon nde huccite e yimɓe journaliste uji o wi wonde ko laamu Donald Trump gueɗe fof ɗe waɗata ko pour hadde ɓe wadde liggueyaji mabɓe kamɓe jandiyankoɓe oy ko noon ko e windi makko kanko Dan Lemon haɗatamo continde wadde ko waɗata ko gimi ken wona 59 hitande waɗata ko jandiyankagal ko laamu ngo waɗata ko ɓeydototo ko ñaññindemo kanko noon nde opéré nde ne wayno ɗaɓino garantie pour woppudemo donc ene wona $100,000 e kadi passeport makko ko kaɗanoɗo yaltude kono noon sibabude ene wayno ko won lawol ngol fewjino guila mois de juin ɗum noon ko yaade toon to Europe ene wayno ko juge yamirimo yo ya toon to Europe kanko foti ruttita toon to suudu ñawore toon noon ko ñande 9 lewru février ko wawi wonde fof ene wayno haraleɓe ko fati justice oɗo sa joni mbi wonde ko kanko Jean Lemon ko nanguira ko ene wayno ko kawo so tawi ñawore yonti iftin ɗon tan ko kamɓe gouvernement mo Donald Trump département homeland sécurité mbi wonde ko ene wayno ko Jean Lemon e yimɓe liggodtoɗo e mumen tawanoma toon to église goto woni toon to Saint Paul kamɓe gouvernement ɓe mbi wonde ko kanko Jean Lemon wona filmude tan wonno toon ko wallodirde yimɓe seppoɓe tuyenne hadde yimɓe wonɓe e église ɓe wadde rewde dinu men e kadi hulɓinde won yimɓe won
ɗum ɗo fof kadi wiide mabɓe ko toñangeji mawɗi wonande crime ɗo e États-Unis ko wawi wonde fof ene woni kanko Dan Lemon o pamoɗo sa joni ha ande toon to Minneapolis ene wayno kadi ko seppoji mawɗi mbaɗi toon to Minneapolis ɗum noon seppoji ɗi kadi kamɓe fof ɓe gullanno noon ko wiide yande ko kamɓe ICE yoɓe jaltu to Minneapolis e ɗum noon kadi ene wayno ko kamɓe seppoɓe fof ɓe dañi kadi surprise wonde kanko jimowo rock ano biyeteɗo Bruce Springsteen e guitariste uji makko ɓe gari toon to seppoɓe gona e yimde ɗum noon kanko Bruce Springsteen ene wayno ɗeɗo balɗe fof woni wadde koye kanko hoore makko campagne pour rendinde kalis wallude famille aji ɓeɗo ɗiɗo waraɓe toon to Minneapolis hono kanko René Good e kanko Alex Pretty ɗum ɗo fof kadi ko siftinde on tan ko kamɓe agence immigration pelli ɓeɗo ɗiɗo ɗum noon kanko cakkitiɗo fellede Alex Pretty o fella ko samedi ɓennuɗo oyto ha ande kadi ene wayno ko toon to Minneapolis ene wayno ko kamɓe gomu toppitiɗo ko fate haqqeji civil en ene wayno ɓe goni ko enkido ko fate mayde makko kanko Alex Pretty oɗo enquête ɓe ƴeewata wonde so tawi kamɓe felluɓe ɓe jaɓɓani kuule fédéral walla kuule civil wonande warde oɗo biyeteɗo Alex Pretty siftinde on tan ene wayno ko hono kanko Tom Homan ene wayno ko o critique no fewi liggueji ɓe mbaɗanno toon ɗi e surtout kadi o critique on gardino toon kanko Gregory Boven wiide wonde ko liggueji battino toon ɗi ko liggueji yimɓe ɓe ganda ko liggueji ɗi mbaɗata ko wawi wonde fof ene wayno kanko hoore makko mon continue hande wiide wonde ko woni ko ƴeewde beele jamne arta e kadi woni koye wadde peeje fof beele militaire goni toon ɗi toon to Minneapolis surtout beele ne jalta toon to ko yacci beele kadi jaam dañe ɗum ɗo fof noon ko yamirol ummade toon to kanko gardiɗo leydi États-Unis on kanko Donald Trump ha hande habaruji men États-Unis e ko yalti kadi ummade toon to Georgia hono kamɓe FBI ene wayno ɓe garini toon heccanki ɓe gari noon kadi ko hebde kala kayitaji votirteneɗi toon to oɗon nokku biyeteɗo Fulton County oɗon nokku noon e wayno ko oɗon nokku mon kanko Donald Trump o noddino ono gonnoɗo secrétaire d'état mo Georgia o pour kañum hoɗum yo waylu woteji banɗo toon to Fulton County to beele kanko hoore makko omo déclaré ko kanko hawi Joe Biden ɗum noon e balɗe ɓinɗe e surtout toon to wonno toon to Davos kanko hoore makko alino wi wonde ko woteji baɗɗi toon to Georgia ɗi ko woteji gujjaɗi e ɗum noon kadi ma yimɓe fof ji wonde walla yimɓe ardinoɓe ɗi no woteji ma wonno danga wonani balɗe nayyi caggal muɗum hono kamɓe FBI ɓe janoyi toon to nokku woteji ɗiɗo mofta toon to Atlanta Georgia ene wayno kadi ko yiya hen wonde ko kanko Tulsi Gabbard noon ko wayno kañum ardi centre intelligence national ene wayno wiyama kanko hoore makko o ari toon nde ɓeɗon yimɓe FBI ngari toon nde ɗum ɗo fof noon ko hunde oɗo saa joni addude kadi jibru addude kadi haalluji wonande kamɓe sarɗiyankoɓe par ce que e wiide mabɓe kadi surtout kamɓe démocrate en kanko Tulsi Gabbard organisation mo ardi o ɓeɗon ligguey men tan ko ƴeewde kala waɗ boniyankoɓe wonɓe caggal leydi walla waɗoɓe gueɗe ɗe ganduɗa partuɗe caggal leydi taw kañumen koye mum ko contre États-Unis kono ala ko nawdi ɗum ɗon e woteji baɗoji ɗo e États-Unis ɗiɗon woteji kadi ko gueɗe nder leydi ɗum noon kanko Tulsi Gabbard o fotani yaade hen oɗo saa joni ono kamɓe démocrate en e kamɓe won hen no républicain en continue wiide wonde ko alay saago kanko Tulsi Gabbard o wawa jokkodirde sarɗiyankoɓe ko yacci o haalan ɗumen hol liggueji ɗo waɗata par ce que ne wayno ko hawnaki kanko hoore makko ko jejjiɗo holko woni ligguey makko ala ko nawdi ɗum e gueɗe domestique gueɗe nder leydi walla won gueɗe kadi ɓe mbayliti kamɓe gouvernement Donald Trump taw kanko hoore makko mo wawi nadde e gueɗe FBI waɗata ɗe siftinde on tan ko kanko gardiɗo FBI o dumunnaji ɓen ñohanama wiyama wonde kamɓe ɗiɗi fof ɓe dugdi laabi kewɗi ɗum noon surtout ko goto men fof ne yiiɗi hollude kañum hoore mum won autorité mo jogui beele gardiɗo leydi o on ɓeyde yiɗi ɗumen ko wawi wonde fof ene wayno ko hakkiti ko kadi kamɓe sarɗiyankoɓe ɓe mbawino famnude wonde ko kanko Tulsi Gabbard gueɗe makko patuɗe ligguey makko fati koko woni caggal leydi gummiɗi toon to yimɓe ɓe ganduɗa ɓe jiiɗa Amérique walla ɓe jiiɗa américain ji kono ene wayno ko FBI kanko no toppiti ko gueɗe gonɗe nder leydi kono ko wawi wonde foof tawedemo kanko Tulsi Gabbard toon to Georgia e nden de FBI yanata toon e oɗo centre patuɗe woteji ɗum kadi ene wayno addi haalluji oɗo saa joni donc wonen ɓe ganduɗa kanko Tulsi Gabbard o yidino d' abord ko wonde démocrate ɗum noon ha woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e ɗiɗi caggal nde kanko Joe Biden o wonti lamɗo nde caggal muɗum o wonti kanko hoore makko indépendante e caggal muɗum e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi o wawi fatude to parti républicain o supporti on Donald Trump kanko noon o jeeyaka to Hawaii e kadi ko sarɗi yanki tuggi tan hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati ha hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e goho wayno ko kanko no toon ko sarɗi yanki jeeyaɗo toon to Hawaii toon to Washington
kanko kadi ko militaire wonno kadi en wayni ko kanko woni oɗo sa joni neɗɗo jeeto ɓiijo gardiɗo direction intelligence national toon to Washington. Khabruji men ha hande toon to Sénat e ɗumnadi kadi ko ummi toon to journal biyeteɗo Newsweek hono kamɓe sénateur uji ɓe mbawi dakkodirde vodde budget goto budget o kadi taw kala ko fati immigration ala hen caggal nde kadi kanko Donald Trump o wawi wiide wonde ko jaɓodiri e démocrate en pour kala ko fati immigration yo itte hen kala ko fati haaluji nannude kalis immigration e oɗo budget ene wayno ɗum no koko joña ɗo e jonte ɗiɗi maɓe ƴeewa kadi caggal nde budget vota ruttade ko fati immigration kalda hen ɓe ƴeewa kadi peeje no ɓe mbayliri fati immigration tunade hande Newsweek ko haali hono kamɓe démocrate en e républicain won joni dogande non Christy Noem o itte a gardingu département homeland sécurité kala ko fati immigration hayso déportation en continue holno peeje mbaɗirte enen taw wona ɗiɗo fitinaji gonɗi oɗo sa joni États-Unis surtout kadi ɗum ɗo fof ari ko caggal kadi ɓeɗo yimɓe ɗiɗo waraɓe toon to Minneapolis dumunaji ɓennuɗi ko wawi wonde fof en wayno ko wote toon to Sénat 71 neɗɗo jaaɓi budget kalaɗo 29 neɗɗo cali ɗum noon siftinde on toon to Sénat woni toon ko yimɓe temedere oɗo sa joni kamɓe républicain ɓe jogui ko 53 jonde démocrate en jogui heddi ko wawi wonde fof oɗo facture joni fati toon ko toon to suudu représentant tugnade hande ko haala ene wayno ko kamɓe suudu représentant soɓe continue wiide wonde koɓe salotoɓe par ce que ɓe kalino ɗum gila ko addinde kanko Donald Trump mo haala wi wono nandire démocrate en kono soɓe continue wiide wonde koɓe salotoɓe firti wonde ko gouvernement ko uddata baafi muɗum ɗum woni ko fada oɗo sa joni toon to congrès ɓen toon to Washington ha hande surtout toon to suudu représentant ɓe continue wadde débat ko fati oɗo budget ha hande khabruji men États-Unis tunade kadi ko ummi toon to Fox News hono en wayno juge goto fédéral waɗi ñawore muɗum hande kadi wiide wonde ko kanko Donald Trump yamirore nde wonno ɗum noon ko executive order mo wonno pour wiide wonde ko woteji so sen mbaɗa kala yimɓe arɓe yiɗɓe winditade ko fati woteji il faut que ma kolla preuve kañum koye men ko citoyen ji ɗum noon kanko juge o kadi wi wonde ko on maison blanche on kanko gouvernement makko kanko Donald Trump mbaɗi ko ɓurti liggeyu men kadi o siftini o wi wonde ko fate constitution rokki ko kamɓe état ji e kamɓe kadi congrès kamɓe tan jogui dole ko waylude ko fate holno woteji pewntirte e holno kadi no pewjirte ɗum noon e wayno ko wiide makko kadi ko hunde violation pour constitution ɗum ɗon noon ordre oɗo noon kanko Donald Trump wonno ɗum wi wonde ko kala registration walla ɗum firti wonde ko so yimɓe ne mbindoto pour wawde wotoyde woteji dewɗi hen ɗi walla sene nelda kayitaji ko mbiyata woteji taw neɗɗo mo tawaka il faut ko gadda kayitaji ene kolla wonde kañumen koye men ko jeeya koye leydi ndi ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko oɗo juge o haaɗi ndeɗo wiyamirore hande khabruji men États-Unis cakkitorɗen ko fati politique seeɗa ɗumnade kadi ko winda toon to journal biyeteɗo The Hill hono kanko David Axelrod mo ganduɗa kañum horum wonno conseiller Barack Obama gila nde wonani président e kadi kañum horum jeenoma e gouvernement Barack Obama o nder wajuji ɗi haali wi wonde ko démocrate en poti rentade tour campagne garo surtout ko fati woteji suɓade sarɗiyankoɓe e oɗon campagne pour surtout hutorade konguɗi wiide wonde ko alay sago ICE goomu toppitide ko fati immigration e douanier ɗo e leydi ndi wonde alay sago oɗon goomu momte walla alay sago kalisaji ko oɗon goomu rokkatene ko en hefte e ɗum noon o teskiyade kadi tuggi tan hitande ujunaji 18 yimɓe yiɗɓe wonde nguɗon goomu momte ene ɓen ɓeydimi joni kene wona 36% donc ene wayno ko ɗum kadi ko tugnade sondage uji gommiɗi toon to Fox News donc tugnade hande journal Hill ɓe wi wonde ko won démocrate en ko wayno surtout kanko Alexandria Ocasio-Cortez ɗum noon ko jaaɗo toon to New York e kanko kadi gouverneur Pritzker gouverneur mo Illinois ɓe gardi oɗo sa joni campagne pour wiide wonde kala ko fate ICE yo momte surtout ene ko caggal incident ji baɗi toon to Chicago e toon to Minneapolis ene wayno ko kamɓe doganɓe pour ICE yo momte ɓe fof ɓe mbi wonde ko ene wayno ɓe dokkani yimɓe ɓe nangata ɓe walla yimɓe ɓe ndewi ɓe ɗoftaki droit ji men surtout yenna tawto kañumen koye men koko ɗaɓɓi sornade ɗo walla goni koye ñawoji walla gueɗe kono noon kadi e tugnade hande Hill ko haali wi wonde kadi yimɓe wonɓe ɗo e kadi e Amérique continue wiide wonde ko ICE il faut continue wonde toon saabu so tawi ICE ala ene wayno ɓe ngala peeje no ɓe mbawi régulier ko parti immigration tugnade kanko David Axelrod ko haali wi wonde ko alay sago parti démocrate kalde koye men nder tawɗeɓe koɓe fecciɓe kamɓe koye men ɓe nandirani ko fati ICE ɓe mbawa haaldude ɗum guila campagne fuɗɗaki par ce que so tawi ɓe continue wullude pour wonde ICE yo momte walla yo police kala kalis budget mo police rokkete oto rokke oɗon kalis
ɗum ɗon wawi addande ɓe perdude ko fate woteji garoji donc siftintan tan oɗo sa joni sonduji fof ne kolli wonde ko kamɓe démocrate en ene wawi ɓe kebta cuuɗi ɗiɗi fof ton to congrès ɗum noon kadi en nden so ɗum yonti ene wayno ko hawnaki kadi ma kanko Donald Trump ko agenda ko jogino ko fate ko wanno campagne koko samere leydi kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Saare habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Sénégal tugnade ko winda toon jeune journal biyeteɗo Seneweb hono kanko Maimouna Ndour Faye o wawino kadi huccidde e tediyankoɓe hannde ɗum noon kadi ko nde wari kanko hoore makko hokkude support makko hono mo wi confrère makko hono kanko biyeteɗo Papa Ngagne Ndiaye Papa Ngagne Ndiaye ene wayno kañum ko ɗum ko noddunoɗo toon tribunal gueɗe ɗe ganduɗa invité makko biyeteɗo Doudou Wade haalino ɗum émission biyeteɗo Forum Facce donc e nder ko kanko Maimouna Ndour Faye ko haali ɗum noon ko kanko woni mawɗo télévision biyeteɗo 7 TV e nder ko haali wi wonde ko ene wayno oɗo saha joni ɓe keeɓi habaru taw ko kabaru o kadi ko labtuɗo ummiɗo toon wonde ko dossier makko kanko Maimouna Ndour Faye e kanko Aboubacar Fall ene wayno koko uddite ɗum noon ko yamirore ummido toon ɗum noon ko yamirode nde kanko gardiɗo justice leydi Sénégal ono kanko Yacine Fall o waɗi ɗum pour wiide wonde procureur leydi Sénégal yo uddide dossier ji mabɓe kamɓe ɓe ɗiɗo donc siftinɗon toon ko kamɓe ɓe ɗiɗo kadi ne wayno ko ɓe nanganoma toon caggal nde ɓe mbaddi jokkodiral e kanko Madiambal Diagne ɗum noon gonɗo oɗo saha joni do corniɗo toon France donc ne wayno ko e wiide makko kadi wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa en omo gonɗi ɗum e ɓerde makko donc wi wonde ko hoolaki oɗo debbo gardiɗo justice leydi ndi donc kanko Maimouna Ndour Faye o haali ɗum ɗo fof noon o wi wonde ko omo rentini kadi jayndiyankoɓe leydi Sénégal fof ene wayno yo kaɓɓodir juuɗe men he kadi yo kañumen koye min mbawa fewnitade fate gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe journaliste mbatte toon oɗo saaji ɗum noon kanko Maimouna Ndour Faye kadi o haali gueɗe kewɗe o wi wonde ko nde ɓe goppete nde ɓe mbiya wonde ko ala fof kadi ko laamu ngu jogori reftude mabɓe saabu hollani oɗon sahaji preuve aji kono ne wayno ko e nder wiide makko kadi o wi wonde ko ala fof gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe ɓe kulli hen oɗo saha joni par ce que kala koɓe nodduno toon guila nde ɓe nanga ndende ha oɗo saha joni ɓe mbaɗata liggueyaji mabɓe ɓe mbaɗata kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa jayndiyankagal ene yamiri ɓe mbaɗa ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Maimouna Ndour Fall mum continue yennude hono Yacine donc siftinta noon ko kanko Yacine Fall ene wayno ko kanko woni ministre toppitiɗo ko fate justice caggal nde gonno ɗon biyeteɗo Ousmane Diagne kamɓe koye mabɓe tugnanade ko opposition haalata nde kamɓe yimɓe opposition ɓe mbi wonde ko kanko Ousmane Sonko o weltaki Ousmane Diagne par ce que won yimɓe ɓe ganduɗa henne kanko Ousmane Sonko yiɗi nangue walla won dossier ji ɗi o yiɗi gaddi toon tribunal hono Ousmane Diagne kañum salima ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Yacine Fall oɗo saha joni gonɗo ministre de la justice toon Sénégal o kanko yamirni hay dossier Ousmane Sonko ñawor hakkude muɗum Mame Mbaye Niang yo artiri e kadi ɓeɗo fof nangueteɓe oɗo saha joni surtout kanko nanggugol makko Farba Ngom jamiraɗo yo oppiti kono e wayno kanko Yacine Fall o arti kadi yeeso jayniyankoɓe no Farba Ngom oɗo saha joni foti moftede sibabun téléphone aji tawama e muɗum toon to kaso ko wawi wonde fof ene wonno kanko Maimouna Ndour Faye mono continue kanko hoore makko yennude Yacine Fall wonde ko waɗata ko en ko gueɗe ɗe ganduɗa tôt ou tard ma uppu ɗum par ce que en andi ko waɗata ko wawana toon to Côte d'Ivoire caggal nde kanko gardiɗo leydi Niger hono kanko général Abdourahmane Tiané nde o haali toon e konngol o wi wonde ko ene wayno ko rentini hono président mo Côte d'Ivoire mo France e mo Benin sibabu nde nguɗo janngu bongo toon to aéroport mabɓe o wi wonde ene wayno ko eɗo ardiɓe leyɗele tati ene wayno caggal nde kañum koye men ngari no mbayno ene gofno mbayno dawaɗi ni ene wayno ko kamɓe Niger kamɓe ne maɓe mbaw wadde gueɗe bonɗe ɗum noon yo ɓen pewnis hono ministre toppitiɗo ko fate affaire fate gueɗe caggal leydi toon to Côte d'Ivoire ene wayno ko kanko hoore makko wawino convoquede hono ambassadrice mo Niger gonɗo toon to Abidjan hono kanko ministre o biyeteɗo Kaba Niale e nder konngol ɗi o haali o wi wonde ko ene wayno ko Côte d'Ivoire toujours ene rimɗini kaldigal hakkude muɗum e hoddiɓe muɗum kono noon ene wayno ko caggal nde kamɓe ardiɓe toon nde leydi Niger caggal nde kamɓe ardiɓe toon leydi Niger ɓe mbawi continde hutorade konnguli surtout eɓe caltina eɓe caltiɗino leydi Côte d'Ivoire ɗum ko alay sago ɓe mbawa kamɓe Côte d'Ivoire na hollude mettere mabɓe ɗum noon rewnude ɗum e jungo kanko joɗini leydi Niger toon to Côte d'Ivoire ko ɗum waɗi donc ne wayno ko nguɗon janngu bannongu toon hakkude jamma alarba subaka alhamis e wayno ko won yimɓe waraɓe hen en waɗi yimɓe waraɓe ɓen waɗi hen neɗɗo goto ko français ene waɗi kadi yimɓe 11 neɗɗo kañumen koyemen nangaɓe
ɗiɗon kombaji tungnade hannde ko ɓe kaali ɓe mbi wonde ko arnoɓe yande toon e oɗon aéroport ene woni ko yimɓe nogas mbarama hen ɗum noon hannde ne wayno ko jihadiste uji garno toon kono noon ne wayno ɓe takki ko Côte d'Ivoire ɓe takki ko France ɓe takki ko Benin ko kañumen gemmi ɓeɗo yennoɓe toon to oɗon aéroport ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko ministre affaires étrangére mo Côte d'Ivoire o wawi fottude hannde e ambassadrice mo Niger pour hollude mettere mabɓe kamɓe Côte d'Ivoire ɓe jogui caggal nde kanko général Abdourahmane Tiani e nder konguɗi ɗi o haali o takki Alassane Ouattara wonde ko kañum hoore mum ardi nguɗon jano habaruji men international cektirɗen ko toon to Sénégal ɗum noon caggal nde décision jaltuɗo hiccenke ono kamɓe confédération africaine de football needi caggal caɗele bannoɗe toon to Maroc hakkunde kamɓe Sénégal naaɓe e kamɓe Maroc naaɓe ɗum noon nde ɗeɗo leyɗe ɗiɗi putti pour foɗodirde ko fati ko oɗo coupe ene wayno ko kamɓe Sénégal naaɓe oɗo saha joni ɓe mbi wonde ko décision mo kamɓe confédération africaine de football mo ɓe ƴefti pour sanctionde hono entraîneur maɓɓe hono kanko Pape Thiaw ɗum noon sanction ɗum pour wiide ene wayno ko match uji joyi tawetake kadi wiide wonde ko kanko Pape Thiaw il faut yoɓe $100,000 ɗum noon ene wayno ko ɗum ko décision mo ɓe mbelaka maɓe mbadda appel ɗum noon siftinde tan ko kanko Pape Thiaw kadi en nder ko yaltengue o wawino wiide wonde ko yimɓe ɓe ganduɗa arɓe waɗɓe e nder médias sociaux ji pour waɗandemo kañotaji pour rendinandemo kalisaji beele mo yoɓa ko fawa ko o wi wonde ɓeɗon hojo dartin ɗum ɗon par ce que ɗum ɗo sohlani ɗum ɗon o haali kadi o yettiɓe no fewi o yetti kadi kala joguinoɗo anniye walludemo e ɗon kalis kono wi kala jiɗɗo wadde ɗeɗon gueɗe ene woni won Sénégal naaɓe wonɓe toon ɓurɓe jogade haajuji kañiraɗi e kadi ɓurɓe wonde muskineɓe ɗum no yoɓe kuccini ɗeɗon balle fade toon ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo sadio hono kamɓe fédération Sénégal naaɓe de football ɓe mbi wonde koɓe waɗoɓe appel ɗiɗo sanction ngaji pawaɗi e équipe mabɓe kamɓe Sénégal naaɓe bandiraɓe sehilaɓe hettoɓe radio Diol Sare hadde men gasnude habaruji men international jogren ko faati habaruji weeyo ko siftinton tan wonɓe ɗo e États-Unis ɗum noon ɗo e Mason jarten oɗo saha joni ko moins 20 degré Celsius ko ñande samedi janggo ma woni moins 16 ñande dimanche ma woni moins 14 ɗum noon ñande altine to e moins 5 degré ɗum noon ma ngulikar seeɗa ko ñande talata telluyo kadi wonto e moins 12 ɗum noon en ɗamina hakkude altine e talata hawnaki to ma neige telo seeɗa kono noon ene wayno neige goɗɗo kadi ma artoyi yontere nde maayi ɗum hedde nde alhamis ha yetten ma aljuma ko wawi woni fof température ɓuuɓol ngol koko continue kunde moins 8 degré e moins 12 degré ɗum noon balɗe jeegom garoje bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma aljuma 3 lewru janvier dande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom gasi ha laaɓi ko musidɗo moon Amadou Touré haalde mon yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.